الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. در دي رابطو ان شفتوري كينيا اندونو جنغ هاندر سورة آل عمران ان جنغنو ها ان جوتي الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين هاندر والمنفقين ادو ان غنو تو ان شفتوري ان بينو نفكو بجولمو ها دو تان غو الله يعني اموالهم بدون نفك جول ما في داعة الله ها دو تان كي الله تعالى بغيدو دو مجين تان جاو دي مبها يدو كي الله مجين غو ها دو تان غو الله من وني يارن من كا اتو غو زكاة وان كنجو من دون فر الله دين حكو غو صدقة نون نون تو كم تو غو دو يدي تو ها ko sada kaman do en bolwino en bino talaka en don miskine en don atime en don rewbe wortal be don nyawbe don be mari haaje sodane go lekki en limtino en ton ciftori ha en jottiya hala mallum en midon no wolwa hala liman en mi wi liman en men do be do jarata ku masin be do taata ku enen en giyanta be dum gonga on mi do yecca on do liman ha woni pat ha wakati tay mo fuse o dogga warta ha julurde de wardo to do wardo amma enen na en julan ha en goni pat ha en goni pat en julan amma kan ko se warta to no wartirta ha don man do en badanay mo dabare to kadi dum man do hani en lorto en darta dum den banni man do bo o hisata bo fayen o hudete tum e o wawata jangugo wanda ta juidi julde mako juuti ma a julde mako rammi wodai yende tobi o jamai o jam yende tobai yoy nan go mbi liman wayne ka wicchandi amonfu wicchandi ama sera julurde heba o jama banni fu be don biya to kadi be taaku bandu mabbe den hande kudi bo fahin wato be kudete bo dum man do en dartudum e liman en bo mi do wasabe bedde munyal do ka kugal man kangal kam ha goddo huangal hisa hude go kam dum sadi te on munyano non be munyal man non bo kebra tambar jari nan go banni man to e ladan en bo don derdirabe ladan en kime en do bali dania sare jamdi tati annan ladan setini wala yende do toba wala yende to bayi wala gullum wala pewol waran o sietina ladan en do bo be don eftani en hunde maunde masin ton kimi on numini on tawan ladan en do worko be kabdata kambe man bo en don dara be na da be ngala cede lewru ka amen do kambe be liman en fu cede lewru wala ha lesde godde kam na be do mari salaire mabbe amma ha men do wala kadi nde salaire wala do kam na se enen on en yo yana dum en mara hakilo en ewtabe kambe kabe yamata be jamata en dum dum woldatake bo goddo wiata wolda be himbe non jobata mi seti na on himbe on ha baitul mal woni be numa na be mbada na be dace de mabbe ni tan be ngara be ndokka be amma e boldatake to ha men do cede lewru wala enen bo en ndokkataabe balla dan kama en badi dum bana kugal jawni ngal ni ha be wigo to goddo do seti na ko ladan warai to bi mo seti no wi akai kanko tawo talkida ladan na talkidan derdirabe ladan tal setin godo talkidinta jawdi manon wala ha men do ladan en do mari etage ji hales de godde e do mari etage ji towdi towdi je mabbe be kuwa kugal ngam bar jari tan to kadi en jawni dum en gartiri wala mo setin ta se mo anda anda hande kugal man gal talkidinan ha ajo himbe kanko on setinta amma mo andi ga fu o wi'a kai o doggi kugal ladan ku kam ladan ku do hunde tilimde derdirabe hunde tilimde masin jawmirawo ceni do wadi annabi jo yecci en ladan ha sautu mako haadi pat kuje ko nani sautu mako man do dum bode leddi dum kae dum ledde dum gene dum pat dum sedanan mo yande dargal do na hunde tilimde na
ko dabbaji nani sautu mako seda nan mo o seda ke ashhadu alla ilaha illallah to kadi dum mando dum hunde tilimde amma kadi en dartube kambe man bo en daru ko en mo'abe be do taata ku be ngala sana'aji ladan fu bana liman ha woni pat wakati wadi se o dogga warta balma wartan liman kanko warta liman wargo nga wara o setina to ben man do bo ta en boytube ha dedei sadakaaji men ha zakkaaji men burna fu dum talaka e non cietin daban to non non derdiraabe jangobe bo don fukaraabe fukaraabe don en bolwino hala modibe wato fukaraabe bo don jangobe be ummo hala de be ngara ha wuro ha be keba ha be ngona do sadi ha be keba ha be jipponi do sadi den hande be jangan to kadi dum man do dum wot sadir makanyum bo en daru fukaraabe man kambe ngoni modibe jango kambe on tam mi laataago modibe en koytinan be no be jangirta fukaraajo to ummi ha ladde o wari ha wuro do o do mari haaje ha wona o do mari haaje ko o nyaama o do mari haaje no yehirta jangirde ha o janga man do fere jangirde man do daayo dum pat na en gi kanyum bo sina o mari bidje majum o fotay o huwa dum to do bo se en darta dum en darta dum en anda fukaraabe jangobe do be do tefa andal islama ha be kuwa na en non ha be kuwa na en ngam kala dede kude men pat modibe en mari haaje to goddo mayi ewne modibbo modibbo on warata yiwa mo modibbo on hasnata mo modibbo on julata mo hatta ha o irete se modibbo tawe ngam hollabe no be irirta ngam nano iriri pat irdata ande debbo on dañi inde wadete en modibbo en tefata yame modibbo inde tawa inde ka hokkama nyande inde man wadi ewne modibbo wara wada inde to irin banni kuje duude bikoy men jangan modibbe on en tefata en non en badan do'a qur'anu modibbe on en tefata kala ni ko ha dume jumfu ha sani men pat liman en julurde en nyibide modibbe go on en tefata kala dede hunde fu modibbo ka se wona ton se wara aywa se to modibbo wari to en do mari haaje modibbe man de ga to en do mari haaje mabbe do se en sutena fukaraabe ga kambe tammi lattaago modibbe jango ko modibbe man kuwanta en man duudi dede kuuleji ko be kuwanta en ha islama duudi ko tefata se andudo on wara tawon den kugal man lutta hugo tegal en kabban se en tefa modibbo wara habana en tegal to na en gi modibe ka en do mari haaje mu to en sutenu fukaraabe do to ni laata ke a jawmu jarfu fukaraajo wari to jayi masudu hokkumo a hebran dum bar jaari a hokka masudu yodo ha der ko a nyaamata do nyamda dum pan bar jaari a hebata to kanko go hebano o jangira andal maako man nafan julbe ha nokkuje men do fu ha woni fu andal mako man nafan to hebo ya andal man e an bo ala to to anon sababu ha o hebi andal man a hebran dum bar jaari to Allah cheni do wallu en wat en der nafkobe bi adama to o laati o choldo jawmirawo cheni do wi o heddata be mako ha der aljanna firdausi se goddo laata dokko yani almuti'ina lillahi dotani be Allah wagila wi amahumul musalluna kambe ngoni julobe wa huwa ibaratun an dawami ta'a dum fasaru e ha duma go dotare on wato ban wi go be do dotani Allah tum wal muwazaba ilisma go alaiha do dotare man wal munfigi inshallah no magani tina wal munfigina yani amwalahum nafqo bi jawle mum in fi da'ati llahi ta'ala hado tanki alla bangido wa yadkhulu fihi nafagatu rajuli ala nafsi donasta hadon nafakka goddo nafkata hado hore mum kanyum hore mum tawon nyama nyam du wondu borno limse bodde marasare wonde kala dumi fu wa ala ahlihi be wa nafka do iyal mako to nafka do rewbe mako be bikkoy dum panderol mon figina do dum woni tata laato o billa himbe mako bana en bolwino Kenya to on chiftori en bino wodi limo wono tay ha hako den o hokka debbo mako defata goddo laato irim banni wato dum yurmi adilla na acca dum dey
dum pad adilla na acharum den himbe be abillata anafkata do mabbe man do to adilli kambe boftata jawdi man nafitoro to be kozi ndido rewbe makam to akilay ko nejo ma te a goto mabbe nyama jawdi man an bo an hore mama ndi huwanaino ma rewbe ma awadanaidu ikoy ma awadanaidu ko nejo ma wari te debbo ma debbo roni jawdi yara namotan o sa o do hutinira to kadi dum do goddo taskito to Allah hokki mo jawdi do ngam o deita o nana bellum wada ibada mako e bo billita hore mako o billita himbe mako e banni to wa agari bihi be bandirabe mako to alati a jawmu jarfudo ko banda en yelwita a hokkabe to jawmirawo woli fu wadda dawul qurba bandirabe kambe wando be wadantebe wasilati rahimihi besonago lenyol mako han jawdi maman a hosan a hokka bandirabe ma lato dum silatul rahim a hosan a yoba mota a yaha ha mabbe dum lato dum silatul rahim fu jawdi gon a hutiniri hadon to kadi ta goddo yejjita yillago len himbe lenyol mum bo ha be ngoni fu wazakatu wan nafagatu afwa wazakatu e zakka en andi zakka bo dum gajibi dum dum no fodi wi'ata zakatu hu fil mali la hanana qabla zakatin tuhratan abana wi zakka hawari ha alquran fu han jawdi on itta zakka jawdi on se gotol wodi gol o yanno zakatan gol lo heddi be hananan wa hananan wa zakatan banni goni en don do jangane le wa hananan wa zakatan awnoi tai wa hananan milladunna wa zakatan to kangol kam ibnu fodi wi tuhuratan abana fodde ko hosiya itkan o wi kangol kam ana ma gol senu ye on na zakka amma ko luti non pat dum zakka on to atawi zakatu ha alquran dum zakka jawdi bo dum hunde andande ha men do kuje man dudde amma ko lolli ha men zakka cede be zakka nayi kanjum on ko lolli ha men do kujeji goddi fere don bana ande bali bana bi ana zakka ndemri ngai zakka ndemri do lolli ha men mi be zakka cede be zakka nayi kadi kuje tati de on lolli ha men zakka nayi dum hunde hoynde nayi chapande tati a itta ngari ngari man non di wonata di wona ndum di nastundi di dabuna do dum kongol modibe ko di wona didi iri timmundi dinasti tatabu do bo dum kongol be do mari lural haman ko ndi wona ndumdi dinasti didabu ndi luggi ko bo ndi didiri timmundi dinasti tatabu to no a wadi ha don man do fu hore ma a wadani ta wadi ndumdi de nastori did nastundi didabu man kanji won gedal mako a yerbi ya lahira tawtata ta wadi didiri nastundi tatabu bo kanji won gedal ma do ka non suftanta hore ma kadi ko a yidi ha der man to daiman banni a tokkata ittugo ha to di mbadi chapande nayi a itta wiige man bo wona didi e nastunge tatabu to ko bo modibe fere mbi tatiye timmunge mon modibe won himbe mbi atakai baname do ka wiige tatiye kana riman wiige tatiye ka wona rimi to didi e nastunge tatabu o on ko ittete ha zakka man banni tan zakka nayi kam sanjata chapande tati ngari chapande nayi bo wiige a hauta lisafi man tan au gas bo don ko wonata hakkunde itande zakande be itande zakande ya ko wonata chaka man do be wiya dum au gas kanju dum itanta ke zakka bana noy amare nayi chapande tati ya itti zakka mauridi mbadi chapaye tati e go daiman ngari man dia itti no rowando kairi ya ittata chapaye tati e go ha yotta chapai tati jena ifu bana mari wana itata seto di chiki chapande nayi on sanjata to don be biyata aukas ko wonata hakkunde zakkaji to kanju do bo dum itantake to zakana ika banni dammu dum man banni tan chapande tati ngari chapande nayi wiige zakka cede dum 2.5% wato 2.5% ko wonnon do ha boro fu dala joyi to amari cede ni wadu lisafi maje tan boro fu dala joyi eno woni ni sabu cede
kanjum bo modi be don mari laabi didi wodbe fere bi wadi ralisafi man be kangeri wodbe bo bi be chardi to lati be kangeri do ka dum 85 gram kangeri ajama filobe kangeri 85 gram kam no cede mum no sodata gram kangeri chapande jetati joyi to be ngecci mani kanje on woni to amari de aitan zakka wajibi ya douma to modi be fere bo bi kai ittiran be chardi on to chardi bo dum wadan gram ko watta temede joyi chapande noy chapande jena e joyi na mi woiti na to kanjuman bo dum dum be bi lisafi man be cede men dum burata borte mertati burata boro temere tati amma bana kangeri do kawadan mi yami no fabbay do be bi am wadan 2,400,000 ayyar noy be biata dum wodi kangeri man don burdundi wodi burdundi man don noy na karabe biata do to kairi man do wadan 2,400,000 fabbay do mi yami no bi am on ka 85 gram do amma chardi ne mi yami wakati man be biyam borote merdi de chapai jetati yawgo borote mertati bani on den yottata ni sabu ha chardi to do bo anon andi to a hosiri do chardi amari borote merre tati a itti zakama a itti bor jeedi di bereta to gedalma anoni subi gedalma to a wi kay a joroto borote mertati mana itata temerre nay itata 1,000,000 fo itata 1,500,000 itata 2,000,000 itata itande do firlita anka himbe paddo itta keba bar jari an bo itay ha to wadi 2,400,000 awiya to jonta kam ni sabu am yotti kadi ha mi itta do bo an subani horema dubi dudi do pad sali ande a itay de ha yotti ha do na itti ya itti man do on woni gedalma to a don no itta no ha duwi ko artino do man a tawan no a moftino jur amma kadi a hebayi dum de a do rena ha ittira be kangeri to kanjum bo ni tan dammudum man borte mer tati 2,000,000 be borte mer nay amma dum sanjan wakati sanjan dum nokkure bo sanjan dum ngam primajum wonata gotel ha nokkuje pat yonda do no kangeri man sorrata ngawndire nano na garwa no di sorrata ha garwa nano na duwala nanon hambirtuwa to kanju watta dum wonata to goddo yecci ma cede ni on itete zakka wi amadi tum non non sanjan to a wadi lisafi hikka itti mauri bo se a jamta fayin noy kangeri woni ha hefta noy lisafi cede man nono chardi man bo nono chardi man fu sanjan to en bolwi zakka en bi dabbaji nayi beje cede to zakka ndemri lutti ha ko woni ha men haado zakka ndemri wo mudoje sappo fu mudore kanyum bo dum 612 kilo on yotti ni sabu to dum gabbe gurde tede bana no imam malik yahiri gurde tede cige tede do on gaida mako se hunde man de lata de wurde tede de lata bonde cige tede de jaban sigego to wadi banni ha 612 kilo do anka mudu jena e jema sapo elo je zakka je talaka jena e jema sapo elo je talaka banni tan aitirta ka nyumbo ha mudu je sapo pan mudore wore aitata non ko aywa banni usuru seto ni anon yarni dum seto anon yarni dum do on sanjata kadi amma to ni ndiyam on yarnata dum ka bana ha men do ka enen ka hado ka pat en bolwata ala yarnugo yende on do yarna dum aremi butali ma aremi gauri pat yende on yarnata dum to sappo e lon ayittata banni wa kaza zakka kuje ko lutti dum wala ha men wolugo dum durata faydugo o wiata wato be ndokki zakkaji jawle mabbe be ndokki zakkaji jawle mabbe wa nafaga fi jami'il gurubat be nafkugo ha mobgal dewe pat kala dewal fu a nafki jawdi ma a huwi dum a yobi a yahi umra masalan a yobi a yahi a laari bandiraɓe ma dum pat dum dewal to ha kuje banni a yobi a yahi hijju to nafugo jawdi ha banni kanjum on wiyawal mum figina do to nden o wi wal mustaghfirina bil ashar wadobe istighfaru yake baɓɓol
Umaru da be jamti Ibn Taymiyya be nafi qiyamul layl be timmini non ya ke manan be batta istighfar man na be nafata kambe kai istighfar tan kai woy be nafi qiyamul layl be timmini on be badata istighfar yani ko muya ta al musallina julo sallina julo be bisari ya kadulu il fajr hayo ta delita kibulun wagila wi'a makanu be lati yusalluna be njula billaili har jemma hatta idha kana waktu sahari hato wakati mbairari wadi akhadhu be putta kadi fi du'ai har du'a be putta wadu go du'a wal istighfari be istighfar wato ko holli en hado mustaghfirina bil asari do jaban julobe julobe yake babul jaban bo be njuli baaw man be don bada istighfaru be du'a baaw julgo man do be don bada istighfaru be du'a kongol ma non o sakitori do o wi'en wato waqila kanu yusalluna bil layli hatta idha kana waqtu sahar seto wakati mbayrari wadi akhadhu fi du'ai be fudda du'a kadi wal istighfar be wargo istighfar fa kana hadha da'buhum do woni al adama be dabi'a mabbe be julan be badan istighfar be do'oto kanji won al adama fi layli mahajje mare mabbe قال نافع امام نافع وياتا كان ابن عمر عبد الله بن عمر لا تك يحيي الليل ودو يدي تنا جما ولا جولغو ها ويتا ثم يقول هوتي ويا يا نافع يا نافع ويونا نافع ويا اسحرنا ان يو ان لاتي در جولوب باول ودا استغفار ودا دعانا اسحرنا ان يوتاكي وقتي باولنا asaharna en yottake wakati babolna faagulu nafi wi semmi wi'a la babol wadai to mi wi mo bannido fayuawidu salata o lortano julde kadi o lorto o do jula wato ibn umar do jula ha ya ke fere o yama ye nafi o wi adum babol wadina wato ha o darna nafi la o wada istighfar o do se nafi wi amo kai babol wadai sai o lorto fuddita julgo fa yaawidu salata o lorta no julde kadi fa idha qultu to mi wi naam o do yama fayin baaw man bo o yama ha to mi wi mo e naam o babol wadi qaada sai o jodo kadi yastaghfiru o toro alla yaafuye wa yadu o do wada du'a hatta yusalli subha kadi ha wakati subha wada o jula den o waddani en hadithun muttafaqun alayhi جبانغول ها أبو هريرة ويا نبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وي حديث والجبانغول ها أبو هريرة نلادو اللوي قال ينزل ربنا تبارك وتعالى وي جومي راو من جيبو جيبو لنغول ليباني ذاتي ماكو تاغو دسور دينا جيباغو الله بنا جيباغو تقدي ونينون موي أتا surdinta jippago alla bana jippago tagdi on tefata tawtilgo o wi ha o tawtila yanzilu rabbuna do manaman yanzilu rabbana nuzulu andadu nuzulu kadum jippago amma no jawmirawo jipporto do ka enanda kanyum ka enanda en keftata amma fakat wari se nuddina jawmirawo do jippo tabaraka wa ta'ala mukhairuji mum dudi bangi o do jippo kulla laylatin kala jemmarefu ila samaa'i dunya waraham be du asama duyaro hina yabqa thulutsul akhiru wato tafsir tawtilobe to be ngari ha be tawtila hadise wollo yanzilu rabbuna ka be chanja manam ila samaa'i dunya be biya yanzilu man to jipago kam den kana ila samaa'i dunya wadani alla nokure do bona wadata ko wala no jawmirawo marira nokkure to enen kam dede ko nasiji ngaddido annabijo sallallahu alayhi wa sallam kanko buri andugo allah o buranen pat andugo allah kanko on wi en yanzilu rabbuna o arab jo on wiri bo be arabre aram et bo pat andi ko woni nuzulu be andi ko on jippago wala ko on domen illa en jaba allah jippoto ha sambe do asama duya ha sulusul laylil akhir amma en andano jipporto enanda kai fi ya jipago mako amma fakat en tabitini dum dum wadan kam fakat to e o wi hakala jemare par hambe do asama duya hina yabga thuluthul akhiru
yake tata be jemma ragareel do luttata kadi wato gebe didi chaalake lutti yebre wore ha jemma timma yake man jawmirawo jippoto hambe du asama duya fayagulu ya man yad'uni fa astajiba la motoro to yam ya wada du'a toro haje mum fa astajiba lahu mi jabumo yake man ado dani ayay hunde khairu duddo dadi mana ase babol do kam bana o wino wabil ashari hum yastaghfirun tatajafa junubuhum anil madaji kanu qalilan min al-layl ma yahja'un ha alla sifi jiyabe mako salihi en pat be ngedi tinan jemma babol do ka be danata ko imma be don nafa ko be nafi we timmini be don bada istighfar be du'a banni to kadi ta jabuni wakati mando shaydanu wade an ka do dani kam fayagulu jawmirawo wi aman yad'uni fastajiba lah motoroto yammi jabumo waman yasaluni moy yamatami waman yad'uni kam moy wato wadata do'a mum toro yam ko mi hokka dum moy yamado man yasaluni moy yamatami ko moy toroto yam fa'udi yahu mi hokka mo man yastaghfiruni moy dabitirtami yafu faghfira lahu mi yafu mo ni jawmirawo wiata wa fi lafzin ha lafzu fere wa fi lafzi muslim ha lafzu imam muslim o waddiri kanko bo fayagulu jawmirawo wi'a anal malik min woni lamido min woni lamido man dhal ladhi yad'uni moy on wadata do'a mum toroyam to al hadith akadiya hadise wal man timma do riwaya do man ولهو في روايه دوداني مفاين ها روايه فيره بو ابو هريره ما ها روايه فيره واتو واري هاتون مان بو او وياتا ها روايه فيره فيقولو او دو ويا هل من سائلين جاوميراو وياتا هل من سائلين يليكا وودي يامو ونا فيودا او هوكي هل من داعين وودي دوتودونا فيستجاب له جابانيمو yake babolgo ni jawmirawo wi'ata hal min mustaghfirin wodi mo dabiti tayafu yena fayughfara lahu yafemo bannido sedata hatta yan fajira sufu habulol lelita kadi jawmirawo do wi'a banni mo hebi ummi ma o fonda ma bi khairu mo shaydanu jali dum do dani bo orati to hadha al hadithu mufassiru min wi'ata hadise wol ngol pame kadi hala en bino jippago jawmirawgo yawmu deftere wi hadise wol ngol min ahadisi sifati ngol don den hader hadise ji tindinoje alla ti alla tindinama be tindinoje se en jabade non non de ngoni o wi walil ulama fihi modi be do mari ha irim hadise wol ngol wa fi amsalihi be ha ko nandi be magol modi be do mari mazhabani masabaji didi en jangino dum fabaydo ton chiftori himbe sunna kambe ngoni salaf be hande khalaf en mabbe fu kambe kabe tawtilay nden yebre didabre o wi en tawtili to amma o yecci en himbe sunna salaf en kambe tawtilay kanji wano lorni taado o wi be do mari masabaji didi ma'rufani andadi mazhabu salafi ko woni madhhab salaf kam derdirabe wato modi be do be banginani en kuje pat seto en non en chali amma be bangini jamu deftere do o nyukinai o yecci en o wi en masabaji didi himbe mari ha hadithu sifati hatindinoje Allah nden o wi en madhhab salaf kam al imanu bihi nuddin godum ajaba dum anuddina don madhhab salaf salaf do bo kambe on en jaktoto de hande no be tafsiri alquran de andi tafsiru mabbe alquran banno annabi jo fassitirno ngam be jabi ha tabi'in ko en jabi ha sahabo en ko bo be jabi ha sahabo en direct to kambe salaf do kambe woni hisbe wodi baldol be biata wasalafu aslam fasalafu aslam wal khalafu ahkam kongol man boningol be biya yo salaf en kambe buri hisugo kambe kabe mbofai be kefti be tokki sawaba nen o wi'a warbe baawu mabbe wari tawtili do bo
kambe burdi hikma to hikma man gadi hikma a hisai kam to hikma man salafu ga o wi en aslam kambe be hore ma en jabi be bi salaf buri hisugo kambe ka be buran khalaf en warbe tawtili do hisugo den be bi amana khalaf na burdi hikma hikma ngaye are sai hunde ha de resite kana hikma kana wala wato be bi na khalaf bo na wari wadi dabare nandinai Allah be takdi kam Allah ka wonandai be takdi ko jori na sai anon watta dabare ta wonanda be takdi wonandai wi ugwa wi pat Allah ka wonandai be takdi to nane ma en bi to goddo tawti lan kam arti torji ha bernde ma ko nandini ma non den o luttata tefugo no wadata no doggirta ha do no hota fere o dogga o yaha o yana ha der ko hulanno go bana en biata baldol doggi wade nasti yenande wato ko hulanno man o hisata o wara yadullahi o wara wi akai to awi jungo Allah kana nandini mo be takdi yadullahi ka bawde Allah on kadi bawde Allah bo nabi adama fu be bawde na na en do biya jam en bawde na en tefa jam en bawde bada na en ni nabi adama fu do mari bawde ayay ko hulanno go hisaina o huli no ta o nandina Allah be takdi on o sanji mana yadu o yeyo yani ha gudrato o wi bawde bawde bo takdi do mari donc o hulanno go hisai den o arti bo yeddi ben nan artugo nandina Allah lora tefa wadda hunde de Allah wi anai zati mum o wi o wi anan Allah dum ka kongol man do ngol nyiddugol masin der dirabe Allah yofta hunde sifa zati mum den modi bo jonga mo jangi o wara o wi Allah na ko suudi ha mako nonno wi'ata bana ko mi wi'ata do kedite nonnon suudi dum mako wi'ata Allah asifiri zati ma nido dum yahay nanon dani on hani a wi'a sai wadda je mako dum do ni numa bo dum de no dum wayi ga jangi a modi bojo a wi'a hollitan jawmirawo de no hani o sifira zati mako dum yiddi masin dum yiddi to jawmirawo sifiri zati mum be hunde ka jabunde tan jabunde non non de woni de nandai be takdi emi heftata hakiga mare timmi a wurti muskila ko kayeha Allah on wi kam non non o gongdi wala mo andi Allah bana Allah bawo man bo wala mo andi Allah bana annabijo Allah annabijo Allah waddani en sifaji man pat sa hadiseji mako en do tawadi na wala mo andi Allah buri mo wala bo ko tawti do yecci en ni mana man wacciri non non to dum man do hollata en sey en jaba to goddo yidi hisugo kam sey o jaba dede ko wi aman do o nuddina dum ta o nandina dum bo be sifa takdi den o anda heftugo hakiga majum bo wadata ko to o wi madhhabu salafi ka al imanu bihi nuddin kidum wa ijra hu e doggin kidum ala zahirihi do bangudum majum ko woni doggin godum do bangudum majum do yaduma awi a jungo asabi awi a koli yanzilu awi a do jippo to on woni do zahiri man na zahiri man non en nana tabana man to awi a non non man o banni salaf ka yahiri wallahi o labbi nani en o labbi nani en tal salaf kam nda ko jogi nda bo no wi'ata o yecci en o nyukinai to o wi'ata wa nafyul kayfiyya beri wugo bo kayfiyya wajrahu ala zahiri wa nafyul kayfiyya anhu beri wugo no dum warata yanzilu rabbuna do ta goddo wi'a o yaman noy noy jippol Allah man wayi kanjo nafyul kayfiyya anka nuddi nu tan ta dabi to kayfu ta dabi to kayfa no dum wari to non non wal o wi wal madhhabu thani mashaba didababo madhhabu salaf kam nuddinu godum acca dum banno dum woni do zahiri majum ta tawtila dum do woni madhhabu salaf den o wi wal madhhabu thani mashaba didababo huwa madhhabu man yataawwalu haditha sifati dum mashaba tawtilobe hadiseji sifaji Allah patbe tawtilandu yadu be mbi'a gudratu yanzilu do fu be no e mani nirta mi yino dum yejiti on won no be mbiata jippago ma bo annabi jono no wiri en acci dum bodo non non to kala abu sulaiman al khattabi on man wi innama yunkiru hadha al hadith man yaqisu al umura ala ma yushahiduhu min an nuzuli
o wi goddo mo yankirta hadise wol gol o wi anno alla bo jipporto tagdi jippo alla jippo no dum warata o wi wala yankiro dum wi anno dum warata sina mo hisorto kuje pat be dede no o yirata o do yi'a wandu to do jippo leggal no wadata o do yi'a bi adama to do jippo leggal no wadata to kanko kanon no jo'ini ha nafsu mako to jawmirawo fu jippo to se wada non o wi se on yankirta jippago man o kana to o wi banni do ni to on nufi o wadi ha bernde mako ndano wandu jipporto ndano bi adama jipporto den kam jawmirawo bono jipporto o sanjan mana jippago man kadi o hora hunde wonde fere o wi se on sebe on badata tawil ha sifat man ngam kanko odo tukti ha do ko yiata alladhi huwa tadullu min ala ila asfal dum do holla jippol ko o yiata kam umman do on wara helles nani jippol tagdi kam to anani be bima wayne jippake kam o lesti on o ummi ha do o warti ha les to yidi ha daraja mako to yidi ha dume to yidi o waino le galon o jippi panni hunde man ummoto do warta helles do woni jippago amma jawmirawo bo mo wi man nonno jippago mako jawmirawo kande o wi en nandata be tagdi kana nanon kadi deni en pambe en marbe hakilo kam Allah wi en laysa ka mithlihi shay wala ko nandi be Allah jippol bi adama bo ha ko en giata be wandu be ko jippoto pat umman do on wara les den Allah bo nanday be tagdi den ka en pamule jippol Allah kana umman do wara les na banano bi adama do to mo ay tawtili fu o hositiri banano yiata kuje jipporto on o hositiri jawmirawo kanko on tefata tawil wantigal be sottago min fawgi ga do ila tahad warta ha les ni on o yiata kuje pan jipporto se o hosita sifa jawmirawo bo o hosira do non non o wiya kaido ka se en canja manama to hada do sifatul ajsami jawmu tafsiru men wiyo jippago ummo do warta les kam dum sifa kuje balli on dum balli on hunde ko mari bandu on jipporto non to fa amma nuzulu man la tastawli alayhi sifatul ajsam amma jippago mo tindinoje balli jalata ko dum mo bata dum kanyum ka fa inna hadhihi al maani ghairu mutawah ghairu mutawahhama fi manaji di kam wigo ndan ande no jipporto umma do wara lesdo kanko ka en andi fakat wala no goddo wahmiran non wahmira wi'a jippol Allah fu non non kanju ka dum wahmirtaake non wala no goddo wahmiran non mi tamani on pamaniam jippol takle on ummata do wara les jippol Allah ka nanon de nanda Allah en anda kay fi'a jippago mako to kanju ono wi wala mo nandinta jippol Allah be jippol tagdi se mo hositiri jippol Allah bara jippol ko mari balli jippoto to jawmirawo bo en andi na bandu bana hunde nde en giata o woni en anda zati mako to den ka jippol mako nanon kadi jippol mako nanon o wiata yo wa innama huwa khabarun an qudratihi do do dum yeccago bawde mako on wara afati be en dam mako bi ibadihi be jiyabe mako wa atfihi e en dam mako fu alaihim do mabbe wasti jabatihi be jabago mako du'a hum du'a mabbe wa maghfiratihi lahum be yafago be do bo tawtili manon o tawtili manon wato o wijji pago jawmirawo do nda do on manaji man banni yafalu ma yasha o wijji jawmirawo ka do huwa ko muyi la yatawajjahu ala sifatihi kayfiyatun wala kayfiyya muhusiti taatin dinoje mako wala ni on kazani do wadirta ha Allah wala wala ala afalihi kammiya wala dudirka ha kude mako godo hefta wato kammiya man ni on do bo wala subhanahu sennu kimo laysa kamithlihi shay'un wala hunde fu bana mako den o wi o huwa samiul basir kanko woni nano yi o en bi aya ka do tam ka hisnan goddo wadugo ta'wil to o famika mallum jo to fami aya ka ka hisnan mo wadugo ta'wil no ka hisnirta mo o mani ni mana ma ka bangudum wala haje ta'wil bangudum o wi laysa ka mislihi shay'un
hundefu wa aibana yeru jawmirawo mallum je pat banni wi atamaana man hunde pat wa aibana yeru jawmirawo sewo lorti o wi wa huwa samiul basir alla do kanko nano o yi o den tagle bo nanan yiya o tabitinani alla nande be gidde maabo bi adama do nana do yiya sifa man na hawri nan den kam amma de o wino laisa ka mithlihi shay'un holli en je alla do nandata be je tagdi do tanto goddo jogi ni heedu alla o wolwi o wi wala ko o nandi den o wi o nanan o yian bi adama bo nanan yian nagge nanan yian na dum hauti an nan go be yi godo amma dum fere fere dum fere fere nan go alla fere nan de tagdi bo fere gidde alla fere gidde tagdi bo fere do do nde atefay tawili man wala mo en men nan go amallu men do wada tawil wa huwa samiul basir gam nde bi adama nanan nagge nanan alla bonanan ha o sanja je alla ka wartira fere e meday nan go to jogora ku je man pat non non laisa ka mithlihi shay'un lahu yadun laisa ka mithlihi shay'un yanzilu ila samai dunya banni tan wala ko alla nandi o do mari jungo nandata be je tagdi laisa ka mithli shay uno do jippo jippol mako na bana je tagdi to banni banni wa hakaza to goddo fami akani to Allah cheni do handiti mo o hisan tawtil go sifaji Allah o accandi bana no di goni non non o accandi o nuddina ko di bi o tefata wadan godi mana goddum fere banni wa hakaza laisa ka mislihi shay'un wala hunde fuwa ibana yeru alla den o yi wa huwa samiul basir kanko woni nano yi o wagila wi ama fi gauli ha kongol mako wal mustaghfirina bil ashari do julobe babbol ko wado be istighfar yake babbol lo wasafa Allahu ta'ala haula alla tindini bedo bima wasafa be ko tindini ribe thumma bayyana hoti o wangini annahum no kambe ma dhalika hautade bolwa dum do li shiddati khawfihim ngam satu ki kulol mabbe wa wajalihim fu e kulol mabbe annahum no kambe yastaghfiruna be do toro alla yafuye bil ashari ha yake babbol wato wi ata hakke be do kultori alla yake babbol do jul godo to be juli be timmini do be biata julde man do tan hei balse be mbada istighfar bo be mbada du'a be mbada istighfar be mbada du'a waruya fillama anna lugmana lugman don be biata lugmanul hakim lugman mardo hikma sura wol don be inde ma ko handral qur'an goddo mardo hikma masin to on man do gala o wi libni hibiko enandi o wasino bi ko ana si alquran man fu wasi dum kuje dude a suratul luqman man o wi atalimni hibi ko ya bunai la takunta la ta ajaza min adiki la ta an buri asugumri gertogal tampugo wona asugumri gertogal buri ma sembidgo ana tampi non non en non nana asugumje gertode jamdi tati do de do wa na en don nana to ana do dani kana asugumri buri mana nden kana atampi atullindi an ka warti atampungel to kan yono wimo usen ta asugumri bure sembe kam lata an atampu do aye sumari fa inna yusawitu kayri kadido u'a bila sari yake babollo wa anta an bona imuna dani do to banni ga gertogal buri ma to nden o wiata ala wa anta naimun ala firashik ado dani ha do be itema وقيل وياما هم الذين يصلون صلاة الصبح والمستغفرين بالأسحار دو ان دو فاسيتيرانا ان ها جونتا وود بن جاهيري جولو به جوله پات وود بن جاهيري وادو به استغفار وود بن جاهيري جولو به جولده صبح في جماعه ها جماعاري ان اندي وقتي جي ديدي كانجي بوري سادوغو جولوغو ها جماعاري جولده ايشاي به جولده صبح yule man de teddude ha do nafiki en do nafiki jo o yahan zuraka julurde ngamon gi'an mo o yahan asira bo julurde ngamon gi'an mo o yahan mangariba fu ngamon gi'an mo na nyibay amma e shay ga nyibbi o yata subha bo do nyibbi o yata to banni nafiki en bay kanjon
himbe juloobe eshaay be subaha jamaare be yettiniibe dum himbe on tilimbe daiman ma to ayi goddo woowi yahugo julurde ka goddo tilimdo goddo tilimdo goddo mo julurde laati suudu mum o yahan tum o juula o do mardininde wato mardin gonde woni wargo juula ha mare nyibgonde fu wi'ete mardin gonde amma en bolwani wargo huwa kude dewe ha mare o waran o juula o jangan alquran o wadan istighfar o wadan zikriji ha mare to himbe wawbe bannido kambe ngoni himbe tilimbe wolwabe hawal mustaghfirina bil ashar wato juulobe julde subaha ha jamaare fa ala hadhal qawl to en jahiri do kongol gol en kositiri mana wal mustaghfirina bil ashari kam dum juulobe subaha ha juulurde den ka inna ma summiyati salatu istighfaran li annahum talabu bi fi'liha al maghfira ulortani lunga arabiya kadi noyne goddo juulobo wirete wado istighfaru o jami banni on o wi jawabu man kam wato julde inna ma istighfar do ngam be do dabbitira be julde man yafuye julde man do nako en mari haje be mare ka en juula Allah yafo en to o wi kanju dalila man on inni de wal mustaghfirina bil ashar kanju wadi julde wi istighfar to gauluhu azza wa jal kongol Allah teddudo mawdo o wi ata shahida Allahu annahu la ilaha illa hu mido yabanto en fuddi ay man do en timminta wakati men wadan wodi ko en puddino wolugo en timminai en lorto haton insha Allah en puddino wolugo hala kude huwetede ha lewru sumay to on chiftori en bolwino qiyamul layli en bolwino hala qiyamul layli da hande kam en andi ga hanki sapora gare kam nasti to en bolwino bo to on chiftori hala du'a en bolwino bo hala nafkugo hokkugo sadakaji en bolwino hala jangugo alquran to on chiftori en bolwino hala yago wada umra hande ramadan do en bolwino hala bi adama nanto ha gedde nanta terde mum pat acca nyore acca badi nyore do duddum do nyoa hirritay dum nyore kanji wadi en bangitinta dum tum ko won nyore do wiugo goddo ko woni ha maako amma o yida wiya kanju tan woni nyore hunde man de don ha goddo man den a wiya namonde amma o yida wiyego non to irin bannido kanju on woni nyore to himbe ngida man do ngida ha mi yewta on gissa goddo medi am yeccugo inde mum o yecci am inde maako o tindini am ha o woni ha duwala on se o wi atamiyo to a yaman do a jamira wayne waddi be jammore o yecci am den o wi ata amma wal mo andete nde yottata kam ni kanko man be hore maako wi am non o wi wal mo andete nde yottata wato to baawo maako kam i jamira non wala aybe amma to ndamo jodi gata mi wadda tindinore man to kadi banni tindinoje don gonata ha himbe amma be ngidaade sakko jammoje jammoje don himbe do badana himbe jammoje jammoje man bo gonga kanyu kintake burna dum do wona hatasaji on burna jammoje wonata ha himbe kautata nden burna mabbe jangai ngam to jangudo don ha der mabbe ka hollitanbe dum dogata kono wato atawa be do kauti be dudbe amma jangube dudai be bolwan ko be ngidi pat wala mo wi'ata be hunde nende wodai to burna ha ton do mara jammoje yonda to on jayi bana ha tasamen do ko jongam num sanji jokana tasaji man sanji di modernizama nane ka to ayi goddo pat sina be jamme be jammore mo mai fata wayne horeni wayne tepereni wayne ni ko moy be jammore mo to kadi inde man do jammaabe do be ngidaade to be ngidaade do ni dayu ta ewunu to a ewuni ni a nyoimo a wi animo dede hunde nde o yida kanju woni nyore amma to laati a wi animo ko wala ha maako kam do ka fewani mo ko woni ha maako do on to a wi wonata nyore kuje don modi be ngurtini mi taskita naaki de jonta kuje don wato wadan bana jiego ni
kanje kam to bi adama wadi de wi atake nyore der maaje man do masalan bana to goddo laati sina ewni inde mako jammore do heftatako sina waddinde o heftatako to do kam a waddan inde man a jamira do wi atake nyore bana to wodi kuje ko do wada ha wuro kuje masiboji ayahan a yecca ardido ayahan a yecca mo da ko wayne do wada ni ngam ha on nanta oyaman acca wadugo ko torrata himbe do do bo yake a yecca tamodo dum wi'atake dum nyore pame boddu wodi goddo do wada hunde ha der wuro hunde man do torra population do dagi dum ayahan a yecca ardibe da ko wayne do wada ga heba be churngila mo acca wadgo dum dum do torra himbe to do to a yahi a do yecci man do go ka dum wi'atake baadi didi bo yake ado lornita ko wadata man do wi'atake a nyoyimo na fakata ado yecca be ka wi'an o do wada himbe ni o do wada ni o do wada ni na dum aibe to amma do ka dum dagi dum non kam wada non to masala on ado dabita fatwa ado dabita fitoma ka ha modi bojo aywa naam wari awari a jamimo ha do masala masala man do kame man e inde goddo do bo wala ko wadata to iri banni kuje wat jego to no mandi de timmina na elle fa dhammu laysa bi ghibatin fi sittatin aywa moy drusi chati man fa dhammu laysa bi ghibatin fi sittatin larane en hamo di bo gugelle na en keftan jonta to awindi chatal man fa dhammu laysa bi ghibatin fi sittatin ningol warad inshallah en timmitina to en bolwi no derdirabe ha en jotti ha hande ka ko en bolwata itamu taam nyamnu go nyamdu bana hande le ramadan do bi adama jo wadana himbe nyamdu himbe itikaf do na julurde awaddana be himbe ngewan sumaye yake yogo mando awaddana himbe ngewira sumaye kanjudo bo dum hunde tilimde wayode imuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira bedo nyamna nyamdu be nyamna miskin en atimen himbe dahabe be nyamna dum be dokka dum nyamdu annabi sallallahu alaihi wa sallama wolwino hala aljanna o waddi hala himbe silmintobe nyamnobe himbe kambe nastata aljanna man to kadi nyamnugo do bo dum hunde tilimde alara bo hoyel marori a hokka talaka andre alara bo marori a hokka talaka a nyamnamo alara bo a hauta be kuje ko huwanta marori man a heba namo be nebbam ande be kusel irim ko nandi banni nga o talaka nga yarani mo buhu marori o wada ni baundina no wadata na isadi o talaka o fu ame echa or gaida to a wada ni goddo mo buri bukkego kaji buri mbarjari fame boddo a billiti goddo billado kanjum buri mbarjari nden mo erenda hokki modo nde dumoto do bo kanjum buri mbarjari beto nde nattan jonta jonta to kala nde awadi khairu bo pat to yattima dilli ha bi adama kanyu wuri khairu non pamirta dum anasi sudu jema do nafa ma bo a hosi deftir alquran a jo ini ado janga to kana an fere ma khairu man na fere ma to do bo awari awalliti tanama on wallitugo ma tanama do a heban barjari je a wallitimo nden mo ereman ha mako do bo dede ko a ittanimo sadende mako do kanjum bo a hebran dum barjari je a hokki be barjari je a billiti billido bo be barjari kanjum wadi mo ere nde salima nde yahi hatana ma pat kanjum buri e bi adama bo nde a billiti billido pat kanjum buri barjari kanjon wadi to a hokkan sadaka do himbe do yama himbe do yawo mi tum mi nyamna nyamduna mi hokka mo cedena ko mi soda limse mi hokka mo be do yama banni dede to goda yi goddo yami hunde kam na o yidi ha wada ko buri on to kanjum bo gaa idaman ko o buri buke go fu kanjon a hokkata mo kanjon an ba burata hebgo barjari a yi mo kollo wala limse holtinum ayimo belado wala ko nyama hokku mo nyamdu banni banni wa hakada
ayimo kanko do nyawdo nyawndumo ko awarata a hosa hande nyamdu a hokka goddo be o bo o nyawdo a yaha a nyawndamo nyawndugo nyawdo do na buran ngam o yakam welo do mbaratamo der bibbe adama woni to hebay o toroto fu amma nyawdo do noy to titi goddo wi o nyawdo ma be palatamo himbe do wanca jur nyawbe be yama wala himbe dokkata fere be mbada ha kuje rezo sosioji do wayne nyawdo nda ko tay mo useni o tefaabe opera mo urgent amma hebata to irim ko nandi banni do ta walliti a hisni goddo goto do bana to a hisni bibbe adama pat ni on dum woni to non derdiraabe duddin go zikri ha der lewru sumaydo duddina zikri duddina sennugo Allah subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah الله أكبر ولا استغفار أستغفر الله الله شنيدو والذاكرين الله كثيرا والذاكرات إنو بالله وربي ندودي بي إنو بروبي ندودي بفد عد الله لهم مغفرة الله سيرياني بيافي أسي ودو زكري دو ودن الله يافا قدو تندين كام أهبي ميري بو ميامايما ديستيسام ميري ميوكيما ودن ودو زكري Allah chini do yafete dum nasi alquran Allah wa dhakirina Allah kathiran wa dhakirat a'adda Allah lahum maghfira Allah siriyani be yafuye wato be mbarjari undi to non derdirabe da dewe ramadan al iltizam bis salawatil khamsa fil jamaa ya adama lismo julugo jule joydo ha julurde ramadan be tana ramadan fu hado no julata wakati mako fu e non derdirabe yeditin go laylatul qadri bi adama yeditina laylatul qadri hunde luraande laylatul qadri kam seto adana ndubo na heba dum na do dum kongol modi be fere bi seto jemma pat adana ta hawadi ndubo do ka wi an mi hebi laylatul qadri do fere bi kai ande ramadan on de woni kam amma do bo seto nyima je ramadan pada yedi sini ndena lutay bonde do bo kongol fere wi kai ha ramadan on kam amma ha jemma je jori go ore tatabre jiwabre jidi dabre jena yabre wakata mitammi on fami ha dilli kadi wato ha nyalle jori je don kanje ka sai yedi tina don lutay wi go hebi laylatul qadri o do fere bi kai wabdabiduha bil addi laylati jumatin tuwafika baada nisfi fi laylatil witri do bo dum kongol modi be fere bi be bi gaida man no heftirta kam to suma e wadi balle sappo e joyi fodde ko ha suma e man timmado jemma jumbare waran ha jori de lewru dari pat dum gaida jemma jumbare waran ha jori to kaire woni laylatul qadri do bo dum kongol bana yi kado su ma ilimi al khamisa on sappo e joyi to jumbare ka sappo e jeego do kana en yi wari ha poti e mbino bo jori to jumbare sappo e jeego do kam fotikal amma en dillule ha jumbare no gas e tati en jahan en tawa de jori ngam al khamisa on lewru man watta no gas e didi hande non de ere hande alarba nan no gas e gona jango al khamisa nano gase didina jemma jumbare go wari ha laylatul witri mawri bo atawa na ha don de warata khayre ka de eggan mawri de warata ha no gase tatido de waran ha fere fay ko ha no gase e joyi ko ha no gase e jeedidi hasaba dede to leru dari to go alli safi ma iga jonta o heftan aywa naam de wari ha no gase tati hikado abedda nyalle jeego na ko joyi noyna yahan tema hano gasi jeena yonde warata mawi tema mi anda mi woyti lisafi man no wadirteno amma kambe bo ni be dokki gaida wa dabiduha bil addi laylati jumu'atin tuwafika ba'da nisfi fi laylati al witri do woni gaida man jumbare warore baaw sappo e joyi sumaye de wara bo ha nyalle joyi kaire bana hikka do jemma no gasi tati to wodo fere bo mbi kai laylatul qadri kana dum jemma no gasi jeedidi
nje mano gasi jeedidi to ene ka kanjone en jogi ha men do en don numa kanjuman tan non non en anda ko modibe kabdi ha wutingo lailatul gadri man do ko ngodi buri chapande nay modibe mbolu ya ala lailatul gadri ko ngodi buri chapande nay don to ayidi ha gasna an bo a hebi lailatul gadri ha ngeda makam an kam yedi tinu dubu tan dubu kan wa'i fu thuluthul laili al-akhir ka fini ado nafa nafe ma wada zikriji ma wada istighfar ma janga alquran ma hale bisappo e didi to ka hebi lailatul gadri e ko nyukini de heba himbe tida nyande vere annabi johan nyawi nyawu ajal mumdo o yidi na hawo yecce sahabo e hawo yecce sahabo en lailatul gadri man sebe luri o do biya kay en accu annabi jo nyawdo en jaha en billamo ah en jahu kayta en jahu de wonani ni se o wacci yecci go e man tan to kadi nyukin gode man do dum khairu heba goddo duddina kude jonda de adon numa lewru suma e pat a jogitiri der maru on lailatul gadri warata na igadon du dari adanata to a wi kai min kan dikana mi hositi rahandu ubu hay kega ba mi anda fakat mi hebi de to kanata yedisi ni jemandu ubu kana fakada hebi de man to ka wala seko to kanjon wadi de nyukina kadi eno no silatul rahim sonago lenyol mum handre lewru sumaydo sonago lenyol lo na se sonago be ago yillobe a sonortobe be holtingobe a sonortobe be nyamnugobe a sonortobe be hokkugobe cede non non do pat silatul rahim dum wiete to non non derdirabe to goddo zakama ko donno o wurtinan der ramadan kanjum man don burata bar jari do boddum o wurtinan ha ramadan to zakado bi adama lornata e yarata dum yeso ngam ha dum foto tira be ramadan amma daga na lorna bawoka masalan zakka ma don no itta halai haji awi aminka andina de sumaye wadi do mi sanjan zakka mi wartira ha der sumaye tan amma don no itta ha haram maudo awi a accu mi yerba zakka mi ya ha sumaye haram maudo go wara sallina ittata awi a seto ramadan dari ya itta do ka warata amma a lornitan bawo kam a ittan no ala e haji a wi accu mi itta sumaye a jo'ini ranon non kadi tuma ittata to do bo dum won bar jari buran ittugo ha caka itade Allah fondi en famne no billahi tawfik.